Tit on the TV. Tit on the TV. Bandirabe, on sipe tedu be hedibe e yebo be ne ayawo titon de TV. Guardi fofen chalmini rewintobe video ji men di badaten kala saha. Ko wiide on tan Ramadan Mubarak kala ko tawni den nyaagi den taw bajjiri ni wawa den dum don ha timma. Allah riwtata en bakotuji men ndañen fartangi wawde fagade baraji taw ko baraji limtindi di montraaki ha aduno firto kadi yo Allah yafo en bakotuji men di paggiden e di jogorden fagade kala alors ko en tawtarede korkaji kiwdi taw ko korkaji di ngandanda hore ma di jabanta den baraji so dum benni handen ngarti ngadduden ko gede didi wala mbiyen ka wujiddi hen ka goto ko debbo dutido tonto hopital mo luga biyeredo assu soxna ngam weltindare medecin didi belsindi e daro don fannu ha o suudi leppi leydi eden bay wiide so tawi wonde o suudi ma leppi leydi kanko e hore makko ene jiya hen sababu ben be gandanda hore ma wonbe e didon cuudi jafordi sabu so tawi neddo wi wonde min e der jangdam de jangan mi de njimmi wonde ko tiafrowo njimmi wonde tigirigi ko be gandanda hore ma eden gandi eden jogi tiadele eden jogi nyaw njimmi ko daranade dum en don do bawa daranade ko yum en allah wonde mojju wadde non wor comportement mo potta wadde comportement gedal gongal timmal gal hande kala do jaaruda ni heewi chuunaaji e fannu golle de joomel poti waawde gollirde de wala joomel totte exactement ko do wiya gedal taw kambe ko mabbe be meritani gam don gedal gal mabbe totta dum non jibinta chaadele jibina chaadele jibina chaadele chaque jour que Dieu fait hunde den wada répéter kadi so dum don woodi njiya yimbe be kala hen gor fof daro wada hen sorti e ndoro non tuma hunde de wona yewtede radio ji yewte e der teleji so tawi penni on mo gandanda hore ma gol responsable o hay kugal gorol fo radio do mo fitando do e fordini inna ma ade no e fordini ti hopital uji di madana ko yimbe be wadde non so tawi neddo o arema avant kada wiya mo wonde wana hande min barma programme ko jango min barma programme yow état de santé mako to tonni taw yewa exactement dossier ji di o windinaadi xol ko woni hen mbele o do way muñade mbele ala o wa muñade e ndoro dum fannu kono jomum arabia wonde aha min de hande min badali mo programme min barma programme ko jango ille man raw an ko an programmer wala ko alla programmer dum non so tawi neddo o ari o mo wone urgence o mo foti ƴewede o mo foti ndarede kadi so ala ko heddi so wona debbo ƴewama wiyama wonde aha an de to gonda do ka ngarudo kono e der de do ngaru yare do biddo fotata wawde rewrudo do biye wawa rewrudo don alay sago badeda césarienne woni alay sago reduma sehe biddo o tigrigo wawa rewde don do foti rewde do o rewde do o yalta mbawa topirade biddo ma ne podda topirade biddo ma ni woni badeda opere on so tawi wonde o don musalla ari bandirabe musibe tedube hedibe worbe gandanda horma bada mo programme kono o don ko poddo wade de programme ko foti ni une semaine wala deux semaines avant ça wo jagge wo jewe o rene yimbe be ganda holi ko woni tiadele makko e ndoro don tuma dans ce cas mbada ve e makko kono sa iwi ni hayno jomgalle makko sortiji mum bi wada di a anda o do tigrigi o mo wonde mette a anda o do tigrigi ko gorko tigi ne tawno won ko mettat ma e won do keddata e jom sudu ma e won do jom sudu ma tigrigi hebdata e ma e ndoro don tuma so tawi a nawi dum do do potta nawde dum a nawi dum sangane potta nawirde dum topitara ka ne foti topitrede ni hunde fofen way heptade ma hen te aussi jom suru ma ko kany wodi yumum sukabe ma yumum sukabe ma ko kany wawi rende sukabe ma
joni non so tawi odon jaado won suka be be o daccuno e dro don tuma o yari no foti yarude ne bandirabe musibe teddube hediibe dum don eden ngandi laamu wu ene foti wadde hen kugal on docteur wala odon infirmière kala hen ko way wonde baddo ko way ni hen na e dro don tuma wala odon sans femme baddo ko way ni hen na e dro don tuma o foti ko nyaawede nyaawo gol wargo ne tawno dum do ko war hore do non ko do woni Senegal so tawi neddo wadi hunde tan wi re wonde ko aha o joom wala so tawi neddo wadi hunde wi re wonde ko aha ko fawre Allah wala so tawi hunde lati mo tan wi re wonde ko aha ko fodore gongo ko fodore adi tagore kono won ko mbadata ko responsabilité hore ma mbadirda dum won ko mbadata ko welede mbadirda dum wadi wati non bo sikiti gibbi a joni ko mbela ma jom dum wadi non hopitaluji kewdi ara ara e momen hufbe hopitaluji be nganda sa ari no be jabbortu ma di no baran ma accueillir ni en ron tuma no be chafritu ma ni nganda bedo be gala competence totedo odon posumo be tota kadi ngawa so tawi yimbe be ngari hopital yugo kambe madana dum yobe njaggire no be poti jaggire ni kono so tawi nyawda ari no wande stress a jaggi dum a fawi dum do ngandanda hore ma vraiment ana da andi odo so jodi mo do henna ko foti na une heure de temps sa renaki chadel godde ne bay heptade mo hen walla wodi mo akir ma fotande wodi dum akir o be do ko nyawde bof dum ko gedal kono non won hopital uji di ngarata wana poste de santé ji di ngarata yimbe be jaggira ko comme ne bali ni yimbe be jaggira ko comme ne baadi ni sa ari jom men ne potiri wode wodi de akir ni madirta ko non akir e ndoro dum tuma ne potiti wawde safrora ni saftorta ko wono non njeta ko hunde yimbe ne tifodiri te kadi famda safrobe famda kadi wawbe safrude ne poti wawde safrude ni dum wadi a chaque fois enen ye accident ji e ndar hopital uji men wala ndar dispensaire uji men donc hunde fonde yurrete ko hunde fonde watteta hakkille ngam ne caggal dum ko e hore mum wadi de adi ye revelation ngaji kewdi njalta tonto luga e ko takki dum e ko tari dum rewbe hewbe mbi wonde kanyi men hono de don cedele kepti wol men taw ko ndar dilu hopital uji donc so tawi dum wodi ala sago enen ko e men ngaren hen mbaden nen sorti ji men ne podden wodo wadirte hen ni dum non laamu ngu yo jettu responsabilité mum e ndar dum fannu kadi so tawi neddo o o woni o wati o wi wonde o yidi wonde ko chafrowo o woni chafrowo e ndar don tuma o woni kala ko safara namdi ko bado o woni wonde kala ko safara tigrigi ha joni namdaaki o wadata dum wadi non so tawi o wadi ko fotani wad ko galere fori fawade mako ka goddo mo jidden halde o jidden halde koy jeune goto mo ngandanda hore ma wiete ko Taphi musicien ko dum woni konto mako Instagram te ko neddo yewete do ndarete do batte do suivre ne fewi e der Instagram wala e der TikTok ko neddo ndarete do fewi e der TikTok ne tawno TikTok mako sa nati mo jogi des millions de likes actuellement tiagal ne tiadele deron hajoni keptimo dañi 1 million de likes kanko Taphi kanko non hewbe njalti mbi wonde no wadirtani e kadi aussi no yarat noni wana non o woni no fonno wadirde wana non woni no fonno yarude tiag ko adi dum don non hewbe ne mbiyamo wonde ko debbati gorkati sababu de wonde manière uji di wadata di e zesse ji di wadata di e comportement mako e comportement mako mo jogi o par rapport e côté vidéo ji mako o mo hewi non so tawi wonde o yalti o hollira wonde kanko o mo yidi yum mako o mo hersini yum mako o mo wattari yum mako ha hewbe ko don jidi mo kanko e koy mako ne tawno kala jiddu yum mum so tawi yi jiddu yum mum waro ko yiddu dum ne tawno yummirado ene wuddu e biddu dum ko gedal
so dum benni kadi bandudu e dar bangeji bandudu tugude tan wala bo ha fayti girigi les o mo wadi hen ko ne wiya tatouage tene fo de ngadi tatouage na harmi sabu en kidi mo cerno goto ne wiya wonde so tawi ka bakko tatouage e dar rontuma nyada ummital alay sabo nayeda tuntu jeyngol banduma do honnya ha tatouage yifo ngara ne mbawa huccitide tigirigi e jome takomo wala khol wala khoti wadde non so tawi o rutima o yaltini kake mako e appel video o momo dum o ma halda e debbo on mo wiyano wonde ko on woni mo yaltituno ha Allah wadi o yendini hen hay dum no koy der lewru korka video o yalti ko ardi non video ne yalta ne satte ne reseaux sociaux yi ko kanko adi wadde video e der page mako TikTok o mo waye o mo da victime o mo wiye wonde boy o ko boy mako ko gel mako te gel mako gel ma ada jogi droit wajji kinade mum ada jogi droit wodde ma gede kewde hada hakune mon o wi non ko no boy o wadi mo trahir e der dum don non mi yimbe hewbe yaltube ene bar mo soutenir e der don fanno ene biye wonde neddo fotani satudo sirlo neddo ala ko goga neddo fotani satudo sirlo neddo kono neddo sa woni neddo exemple ada jogi population bar mo suivre e der don tuma wonne podda wade wonne podda worude wonne podda sifarade won ko podda nananede won ka podade nananede so tawi non yimbe be fof ene tuuma wonde ada nyama e lalo ga rewandu war salo dum tuumede de ko salo tawede ada nyama hen tapi non ko dum woni ko wadi yimbe nana kala kay wonde aha ka debbati gorkati yimbe nana kala kay wonde ka bado hesal yimbe nana kala kay wonde tatouage ji di battadi yimbe nana kala kay wonde manyeru ji ma di battadi dum tan foti yonde mayo do bangi ninyoji sa ruti ba gade a ruki anbe sago jummel ala jiddo mo fori ko halande mo gonga kono non hande yimbe be nana tutan biya mayi adi ya neddo video yalta njiya neddo goddo hala hen ana wadani dum maitriser njalta bada hen video ma pour andane yidde jeede der odon buzz kala ko neddo ne hala yo wittu wila wadu dum maitriser so tawi a hali yimbe be dokuma hen respect mo bodo rokure mo he walla yimbe be tigirigi ha joni ngando ko kalda ko dum wana ma hamnele ma wuro ko hunde ne ngando da hore ma lamde cer dum wadi non hande wiete be ko youtubeur en walla wiete be ko influenceur uji so tay be jalti be kali ngiñoje kewbe ene pawe mabbe ko non yo yimbe be yewto ko be kala ko so tay ne fergiti ma yani woro jew do yani do yo jew do fergiti do so tawi neddo wadi opte wonde neddo gandaado wonde neddo batte do sivre won lawol ngol foti jettude wonno foti wawdo worude hankal do woni exemple hewbe ene darti do e makko sabu wonbe gandaada hore ma ene bade sivre kono wado be dum men sivre be badiraade men sivre sababu no wonde hokku dum respect wala itandu dum gedal njagiri dum ko daydo won watte be sivre hande der TikTok wala won watte be sivre der Instagram wala won watte be sivre der laylay renno mo njagira ko yimbe daybe sababu no wonde ko be madata ko fawedi nani ko be madata ko ala ko battinta der population ala ko beydata der population ala ko beydata aussi der leydi ni dum wadi non so tawi ada wada yimbe be bima wonde ala ne madata ni wala ne badirta ni wala non foti wadirede a yiri ben wiobe mon non be ko hasideji ma a yiri ben biyan wiobe non be tigirgi kanyumen njida ngona wala ngoni koy yidde nawrde ma cagal no a jumi so tawi neddo hali wala wadi critique woto yi critique mo wonma o tan biya wonde ko gagnema ala yew mbele critique boko ko critique positif wala ko critique négatif dum woni gedal gal wadde non dukal nobe gila hanki taw hande arani ne biya mo wonde yo change yo wano foti wade ni yo rew lawol ngol foti rewdo gol ben wona ande mako ne taw no bidimo ya lor yidu ga laba kono reno ma wol bidimo ya lor taw ni yema uri yidu ko sa lori ma uri de lor
ko dum woni ko woni don dans ce cas en ji e der dum don yimmo ko yalti min non sonno ko sagam ko wayni so tawi wodi jinnaado mako debbo fotaade yaltude ena wada mo défendre ne wadbe ma dir to mo défendre ni non non so tawi di wodi ko wala ala e lawol so tawi di seli selbi yow retinu be lawol sa de wawi sa wawa debbi gele yimbe be andude hol ko woni position ma so tawi non jinnaado woni jinnaado latima jinnaado e ndoro non tuma won ne jinnaado foti nehirde bibbe mom kono sa yi hewbe ene pergito e réseaux sociaux di hewbe ene gala konguli boddi e réseaux sociaux di hewbe nana bada commentaire di boddi e réseaux sociaux di andu wonde ko koy nehande mom yumare wala nehande mom babare do dum woni lol so tawi kanko tapi o wadi ko fotani wadde yum makko foti ko wadde hen maandu wajomo wasiyomo kono wana jodade e der Dakar buzz fof ne fotiri wiide wonde alhamdulillahi rabbil alamin ne tawno dum do wana dum do woni ko jiddanno momi kono dum do kadi so tawi haajodi wadi koy haajande gelo wadiri kono kadi aussi ma hasideji di wala nafigeji wiyanno wonde ko debbati gorgati ngandu tigrigi ko gorko tigrigi ne tawno ko biyam jogi ko me meeda andude ko hono dum do biyam jogi edo bangi targal mum dum wana rul ma an jinnado o won ko fonno wonde rul ma an jinnado o dum non so tawi biye wadi yaltini kaake mum aduna Allah o fof yi fi filtindiri windare won wasiyoma won wajuma go potta waje dum ko wana wiide wonde je suis tout cœur avec lui ko heddi ko don sukabe hewbe mbawa doftanade jinnaabe mum ne tawno kala ko be badi be jiri dum bu jinnaabe mabbe fulbe bi la la diota bi um sora il faut qu'on se dise la vérité hande non komo Allah walli sam waawata ne haade mo jiri kono ala mo ne haagi wudde mo ne yi dum moddi ne yi dum jiri kono non sa jiwi les prépare ko fornobe nede be ngoni ben be gandanda hore ma tigirgi be netanaaki so tawi ponnodo nede netanaaki on tigirgi ponnodo ne haade o waawa ne haade ne fotiri waawde neraade ni dum bagadal kadi dum don fof e waade non wala dum do fof ko tigirgi aju de siforade non e der wodon tuma yummirado wi wonde no wonno cukle toksel potel kecinde e der wodon sanga e ne wayno e der legal ngal e hore mum njeta ko be ganda ma woni wonbe der legal be ene jaggamo ene jettamo Allah e makko wujude wala Allah e makko tigirga joni yorde so tawi o ma atto atto ko vers 19h en der galle he kono non so tawi en dutri ma ciagal fotoje makko de gandanda hore ma woni ko den woni no fotino sanga no wayani tigirgi ha joni no way joni ni ko balejo kurum o wonno eden bayru ko gada barme kurum o wolude wadono sa veut dire ko wonde won ko woni don hay sinno so tawi wonde ne yumma ko o wirini ko no woni no wari won ko beyda hen e wiide mo non neddo mo gandanda hore ma baddo produit so tawi ay iwi tigrigi hore mum a anda kono bandirabe musibe teddube heedi be enen fof eden gandi qu'est-ce qui se passe enen fof eden gandi gadi hunde na way dum non hay goto wawa wiide na wada leure e ndaro don fan mo won jido non foroje de peut-être ma technicien o yaltundum kono kadi eden gandi so tawi ko wayni wodi kala ko neddo haala hen yo haala hen ko rewi Allah jokki andam kadi sababune e yidde ko sam wara adane wiide be o gog so tawi a jokkundire Taphi wala so tawi ka fans Taphi wala so tawi ka do biyaada dum wonde ko yo sur sura kaake mum de waasa yaltinde ene fijira dum e ecran mum ene holla dum rewbe rewbe ene jii dum ko dum woni ko woni don sababune wonde so tawi so tawi ko wadi ko o wadi dum jango e jam hunde de fo de wawi wadde no wawi sifraade wiire wonde ko an wonno do dum do te gulwulti badata ne haajirte ni yalla te kadi won ne hunde de tolloto tan jomum repetition dum do mum eno eno valeur mum perte dum ha laba ciar wadde non satti ko maade hunde ha towa
kono kay finde suba garan adda katra pala ramiso dum don ene webi ha may dum non ayyata mok artisebe rebe ko artisebe jogi be personalite be woni yimobe hen woni joobe theatre hen ene mbada yoga e gede baade hono ni hen ne tawno ene gandi so tawi mbadi yoga e hajun yoga e gede baade hono ni hen career mo men ene way bonorde hen ha bonala bi tia dum non kewda yidi ran ene mbada dum ngana dar ma ni ko suka be ngana dar ma ko joni gujju jogu joni jumen pudi arde e der milieu he jumen ngara natire hen cika wonde tigirigi beuzo ene wawi adanu men wadde ko jidi wadde fof wadde non so boyi sedo wontra ko wonde cinema andino te ko sinno hanno boy la mate il faut qu'on se dit la vérité donc non so hunde yonti kala ko neddo na hala hen yo hal hen ko rewi Allah joko endam kono non sa hali hen sababu ne yidde jom maraw dum défendre taw mbata dum défendre koy do fenani koy do kecce dum non an e horema sa rena ki so tawi wonde responsable hunde ne do wodi wala responsable e ko jomum wadi ko tigri gene jewe an e horema ko hen jereda dum non bandirabe musibete dubi hedibe ko dum wonno ha joni yewtere men ha gongol kongol wonde gongol e lawol gongol eden nyaago mbajire e bawdum wasoro dum gongol en bayri wadde non video ji kono non hakkilaji men nani hen odon tama rek le tawno aduna ko nitam wona ko jidda ko ha joni kebata ko ka kebda ko ko do amata dum non wonno rondo camera to ko mor nandite ga hen tigri yubi de mo sey mon dijedu arno do haltide mon gorwole e gorwole e tawno ko no windira de sifri on jaraw